ko nawi dum kambe sapeur pompier ndem nawi dum sapeur pompier de mo jeppol sapeur pompier mo jeppol o don kanyam ne ala morgo holko mbada be jettu ki don goski be nawi dum hopital Philippe Magilen Senghor gondo toto yof ndem nawi ton de ala fuf kayit biidu ni o do ko ni wiire c'est-à-dire be gaddi mo hay inde makko be gala be nayi mo ton ciagal dum police mo gandanda ko ashna kanyum ummide yekito hopital to de yetti ton wi odo ko ni wiire ko ni wiire parce que mi jogi kayitaji makko kam mi jogino carte makko be jogi carte makko bancaire kofina be jogi tiabi studio makko e telephone makko no wonno e makko min kaldo hadde telephone makko ha joni min kebal donc mi mbawi police ashlem nan mof telephone makko iphone makko 11 donc be ngarito be gaddi kayit be bi odo wiire Abdoulaye Kamar o jibina ko nyande chapan tare go lewru décembre hirande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi joyi capanɗe jeetati joyi autant pour moi 1985 ko ni o wiyete min koccimo noon koye lawol ɗum ɓe gacci toon nde min nawi heureusement min mbaɗi autopsie le 7 alarba 7 juin autopsie o holliri ko oɗo o fella ko bal fellimo e nde o fella nde o yende wonno hakkunde wuurɓe mayɓe ɓe continue yimɓe fof jii hannde ɓorniɓe tenuji police ƴettimo to fellaɗo ene pettamo ene piyamo goɓɓe en jagga koye ferlaji ene piyamo ɗum e hoore he gonɗo hakkude fittade ene wonde wadde fittade ɓe continue piiɗum on autopsie ko ɗum holliri o warimo wadde ko ferel ni o warda e fiya eɗen gueɗe foof ɗum autopsie o holliri bon eɗen ndenda Sénégal ene jeewi taskede gueɗe mbaɗi wonde manifestation walla walla ni neɗɗo warama bon fuɗɗorde dorance yimɓe gullata ɗum ko mais tawi watta mi anda de ko kewno mi anda de heddiɓe no mbatno mi anda guila 2021 par exemple warna ɓiɓɓe men fof fof no mbaɗi kono ngolɗo ɓe jenɗo toɓe jenɗo moƴani yooɓe gandu ɓe mbarani neɗɗo lamda ɓe mbarani mo gandanɗa tan ko neɗɗo e nder neɗɗo ko oɗo ko neɗɗo e nder rendo ko neɗɗo keftinaɗo eko waɗata ko e musique no waɗanno o e surtout engagement woni darnade leñol hannde par ce que ala fof ko min nanani ala fof ko min jeeyani hannde e internet e yimɓe gandanɗa kaali hen ko woɗnani ɗumen kono yooɓe gandu to yenɗo moƴani oɗo ko darannoɗo leñol ko kaɓantonoɗo leñol ko neɗɗo banno disponible neɗɗo gandanɗa famille mum fof ko darannoɗo succende famille wonno ɗo hen ala fof ko waɗani yaltini yummum eto wonno par exemple galle mumen watti ɗumen e galle fuɗɗi nana maha guila 2018 waɗi ɗumen e huuɓere moƴƴere fuɗɗi wadde ɗumen hen on ɓe nawi hannde wadde moɓe nawi o wona neɗɗel simple ko lajal ɓe nawani hannde leñol ngol fof no worno wadde noon so yimɓe mbawa hannde tawtude min e ndeɗon haare hare mo gandanɗa ko leñol nawora neɗɗo hannde darannoɗo leñol ngol comme no tidiane an darinno leñol comme no Ibrahima Sarr en comme no goɗɗo e goɗɗo yooɓe gandude otoɓe kaalen makko koko boni